kamɓe gonɓe e tedduɓe, anndintina en fii ka e diina Allah subhanahu wa ta'ala tagiri en sabu muɗum. E aray hannde kay e nde ɗo asaweere, en annduɗen noon Docteur Mouhamadou Bari, hafidahullah, jogani en programme ka studio meɗen ga, e aseweeje ɗen, talaataaje ɗen, e alkamisaaje ɗen, si tawi woni fana on juulaama ga, kono aray hannde na dartugol woni en waɗde en ƴette question réponse, inchallah tabaraka wa taala. Haray ko artirten tan ko ɗo, e ɗum e micro, e Assalamu aleykum wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. E haray docteur, hannde kay min ko jooɗi meɗen ka studio Dina TV. Min jonta micro on taw, e musidɓe wonɓe yaade ɓe, haray noon e wondi e muɗum ka ga. Musidɓe meɗen ɓen, ɗum woni Alhasan Rafiɗo Wuro, Cheikh Isa, e musidɓe meɗen kadi wona ɗo wallidireede. Haray docteur, min ƴetta micro on. Barakallahu fiik wa jazakallahu khairan wa ahsanallahu ilayk. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa istanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin, wa ba'd. أيها المشاهدون الكرام والمستمعون والمستمعات لهذه القنوات المباركة، قناة Duɗe Diina TV وقناة Laawol Kisal وكل القنوات التي تسهم لنشر هذا الدين الحنيف. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا وأهلا بكم وسهلا. Haray en yetti Allah o foti moƴƴiɗo e meɗen kadi tumbindiri en ɗo e nder ndu lewru suumaye, o tawni en ndu lewru ɗo. No woodi woɓɓe buy hornooɓe rowani ɓe tawaaka hikka. O moƴƴike men, o pooɗi balɗe men ɗen haa o tawni en ndu suudu ɗo. En yetti mo moƴƴe ndu lewru ɗo. Yen wondi e cellal, e ɓuttu, e neweende. En yettii mo moƴƴi, en jarnii mo, en torii mo kadi yo tawnu en timmoode mayru on, yo arsuku en golle ɗe o yiɗi o yarli, ɗe waɗeten e mayru haa o weltanoo en, o winnda en ko e naatooɓe aljanna, ko e daɗuɓe yiite. Haray onon wonɓe e manipilande en, e ñoƴƴande e masinji ɗin ka ñoƴƴetee ton fuu, pooɗa ka pooɗetee ton, wurta ka wurtetee ton, haa waawee humpondireede hakkunde wonɓe gaɗa e wonɓe gaani, e yewtooɓe e heɗisitooɓe, hiɗon jarna, on weltana on fow. Pullo wuro gaɗa to, ino jarna, ino weltana onon kadi gaani ga, an Cheikh Ibrahima Marela, kañum e Cheikh Issa Diawɓe ɗo, e ɓe wonɗon e wallinirde. Haray hiɗon jarna, hiɗon weltana moƴƴi, wakkilaare mon nden no waɗde batte. So a yi konnguɗi karamokooɓe no hewtoyde ka nokkeeli kadi hatonjini e hewtinoyde ton fow, ko wakkilaareeji ɗin woni ko hawtita. Karamokooɓe ɓen wakkili wowlugol ngol, onon kadi wakkili ɗon feƴƴingol ngol. Wonɓe waɗde jawdi ɓen kadi, ɓay ɗiɗo masinji fow ko soodaaɗi, paasji ko wona e soodeede, alhaaliiji ɗin fow haray ko duñata ɗum ko jawdi ndin. Ɗum no kadi haray woɓɓe no gaɗa ton, woɓɓe no gaani ga, kamɓe kadi ɓe fonti juuɗe, ɓe tambitaade. Miɗen weltanii ɓe, eɗen jarni ɓe, en tori Allah subhanahu wa taala, yo Allahu jaɓan ɓe sadakaaji ko ɓe waɗi kon, o ɓeydana ɓe jawdi ndin, o lontina ko ɓe woni waɗde sadaka kon. Haray on jaaraama, mi weltike moƴƴi ko suɓiɗon mi ɗo kon hannde, tummodirgol e musidal ngal ɗo, musidɓe ɓen ɗo, ka lewru men teddundu ɗo, fii ɓeydondirgol ko fanɗi o, ko fanɗi ka diina meɗen. Wa jazakumullahu khairan. Amin. Naam, haray hannde noon en hollirɗaano jonde men ko fii lannde e jaabe. Haray ko addi kon tan jonde e makko micro, yo o hiwro, o addana en e lannde ko musidɓe haaji, inchallah. Naam, Ceerno Samsi. Fillito, fillito. Fuɗɗito. Haray ngal lanndal ɗo hengal jogii cenɗe ɗiɗi. Senngo arano ngon taho produit on e hoore muɗum, si no dagii yeeyugol mo maa huutorgol mo. Kala ko tawata waylay e mbaadi neɗɗo on, itta couleur on fes, watta couleur goɗɗo goo. Si tawi on tigi no ɓawluno, tawa so wujike o rawnay, maa o wojjay, haray ɗum ɗon dagaaki, sabu ko seytaane o foduno, o kambi wonde o waɗay ko, ko ɗum haray o waɗi, o wallindiri e oo ɗoo. O wi, "Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allahi." Mi yamiray ɓe, ɓe wayla tagudi Allah ndi. Ɗum haray kala produit mo tawata waylay ɓanndu neɗɗo on, itta no o wa'unoo non, watta noone goo, ɗum haray dagaaki, sinaa hara ko taagumansen on tigi heɓunoo, wano ɓattaatere, tawa ko ayibe, hara ko ittugol on ayibe ɗon, wonaa couleur makko on fuu. Ko couleur on, nden nokkuure ɗon e ɓanndu makko ndun, ɓe heɓiino ella ɗum ɗon, kañum serti e ɓanndu luttundu ndun, haray fii artirgol ɗum ɗon watta e no mbaadi no ɓanndu luttundu ndun wa'unoo non, ɗum ɗon haray no dagii, ko ɗum ko artugol ka lasli. Kono iwgol ka lasli yaha ka far'u, ɗum ɗon haray dagataako. Taho ɗum ɗon, yo en anndu ɗum ɗon taho. Jooni non, heddii ko ɓe wii ɗoo ko makkitir réseau. Makkitir réseau on, yani waɗugol biri biriwol, ko yaa yoɓu fii yaa naatu. So a yoɓii, a heɓii, a naatii, ɓe waɗane code. Ɓe inna ma yaa addoy yimɓe. Woɓɓe goo inna yaa addir ka nano, ka ñaamo tato, ka nano tato. Woɓɓe inna ɗiɗo, a ɗiɗo. En tout cas, ɓe inna ma yaa addu taho yimɓe ma ɓattiiɓe ɓen, siɓɓe ma ɓen, weldiɓɓe ma ɓen, ɓe huuwondirɗaa ɓen, yaa addoy ɓen ɗon. Awa, so a addii goɗɗo, haray a jogii e nder ko on ɗon ko ari o yoɓi kon, a jogii ton pourcentage tel, si o yeeyoy a heɓay pourcentage tel. E on ɗon kadi si addoy goɗɗo ko non waɗata, e rima, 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 rima. Waɗa salndu e hoore salndu, salndu e hoore salndu. Ɗum ko imma ko ashajari maa ko harami. Imma ko njanɗirgol dow maa ko njanɗirgol ley. Sociétéji no woodi ko nun, non ɓe woni e ɗaɓɓirde jawdi. Kamɓe argument maɓɓe on, ɓe inni jooni, si kun piihun moƴƴinaama ɗoo, piihun ko moƴƴinaama Japon, ɗoo yo kun hewtu ka men ɗoo, waɗanee publicité, ɗum kutay ɓe ko seeri. Jooni, panooje ko wona e waɗeede ka laawi kon, e publicitéji ko wattee ka rajooji e ka teleeji e ka plateformeji e noone e noone fof ko yoɓetee ɗum. Jooni kamɓe ko ɓe faalaa ɗum kon, au lieu yoɓugol ɗum ɗon, ko yoɓugol yimɓe ɓen direct, wona hunnduko e nowru, hunnduko e nowru. Jooni ko an woni wonande ɓe publicité, yaha i nodda oɗo ina hey, ɓe no jogii produitji, ɓe ɗum ɗo no moƴƴi, ɓe ko ɗum sa an yahii toon a waɗay ni, a waɗay ni, powɗa on ɗon adda huma mo. Yaha kadi ɗaɓɓoya, e jogii ɓoggi, yaha reppa goɗɗo adda, reppa goɗɗo adda. Ɓeni kamɓe ko non, kamɓe ko ɗum ɗum ɓe yii. Kono karamokooɓe ɓen fof no fottani e ngol laawol ɗon, ngol ɗon laawol wonaa hisungol, naa laawol moƴƴungol, naa laawol dagiingol. Dalilji ɗin no ɗuuɗi, en alaa e naatude e détailji ɗin fow. Ko laawol wondugol e janfa, wondugol e ƴoyre. Taho ko yeeyugol mbuuɗi e mbuuɗi, maa wattugol mbuuɗi e mbuuɗi, hara no ɓurdindini. Ribaaji ɗin, ɗin no toon, riba nasi'a e ribal fadl. Jooni, o produit mo ɓe waɗi, ɗon ɓe inni ko yaa sooda on ɗon, maanaa ko yaa konti ko on ɗon sooduɗaa, an kadi naɓaa mo yeeyitaa. Wonaa ɗum woni ko faandaa. Ko faandaa toon ko yaa addo yimɓe ɓen ɓe wersa mbuuɗi. On ɓen wiiɓe ko ɓe société, ɓe henndo ɗi mbuuɗi, ɓe yiltindira, ɓe golla, awa ɓe jonna, jonnita woɓɓe seeɗa, yahoya sakkiti ɓen tawa alaa. Yani, tabaqatul uliya, ɓen ɗon ɓe heɓa, tabaqatul duniya perda, ɓeeɗa heɓa, alaa hisaabi ɓeeɗa. Ɗum ɗo ko qimar, ko noone e qimar, ko noone e loterie, woɓɓe gaño, woɓɓe perda. Kala ka tawata ko en walli mbuuɗi, woɓɓe goo heɓa, woɓɓe goo faɗa, haray on noone ɗon haray dagataako. Kono ɓe jogii ƴoyreeji buy no ɓe gerdata, ɓe faaminta jooni ko ya addu mbuuɗi ɗin tun juuɗe mehe, yaha addoya yimɓe, addoya yimɓe, addoya yimɓe. Awa ɓe jonna ɗon mbuuɗi seeɗa e ko ɓe ŋaɓɓiti, ko ɓen ɗon addi kon. Ɓe waɗay toon e produit hum fii tun yo wonu koko yeeya. Kono wonaa on ɗon produit woni ko faanda. Si tawii ko yeeyugol on produit woni ko faanda, ɓe yahayno ɓe udda boutique, maa ɓe waɗa magasin, ɓe waɗa stock ji no yimɓe ɓen fof luttuɓe, produit ji luttuɗi wona yeeyireede non. Kono so tawii ɓe waɗi ɗum ɗon e gunndoo, haray ko hendagol mbuuɗi maa ɗin ko ɗum tigi woni ko ɓe faanda, faalaa ko mooɓugol yimɓe ɓe hen adda mbuuɗi, ɓe jaɓa mbuuɗi yimɓe ɗuman. Ɗum ɗo perdinay gouvernement, puisque taxe alaa, e piiji busi alaa, ko noon si leyɗe ɗen ɓe alaa jaɓude ɗum, ɗi société ji ɗi, ɗi tabita toon. Ka leyɗe ka sariyaaji ɗin woni toon, kadi ɓe jaɓataa ɗi société ji wona toon, ko waɗi ko kamɓe tun heɓata, haray ɓe senndodataa e laamu ngun, ɓe senndodataa e hay gooto. Yo almuhimmu ɗum ɗon haray dagortaa noon, on ɗon société ɓe no jogii inɗe, Qnet no woodi, Longrich no woodi, e Forever no woodi, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo inɗe buy, woɓɓe ko wiyata ko min waɗay, e min jonne, min waɗay informatique no woodi, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, min janngina e ɗum ɗo, min fof ko haala, ko buumi tun gite yimɓe ɓen, kono wonaa ɗum woni ko woni, laysa huwal maqsuudu fi haddi dhatihi, wonaa woni ko faanda haray ka raɓɓiɗi ɗon, wota o jaɓu gollirde e ɗum ɗon on alhaali ɗon few. En torike Allah yo Allah hawrin en e sawaaba. Ka Lislaam, ko wiyetee samsar, wongol démarcheur ka Lislaam no dagi. Kono hara ko huunde woodaande, hara ko ɗum ɗon tun kadi. Bi maana jooni, goɗɗo jogii, ko usine o woni, o jogii waɗde produit ji, sa addanoyi ɓe client, ɓe yoɓiima, ella alaa, puisque ɗon ko marchandise on tigi, ko ɗum woni ko visana. Maa ko wonɗo e boutique o, innama sa addanoyi lan client, haray mi yoɓete hasaba kaari, maa kala ko sooda, mi jonte pourcentage tel, maa sa yeeyani lan ndi leydi ɗo, maa addani lan client jo ko luwana min ɗum suudu ɗo. Ɗum ɗon fof haray no dagi, kono haray ko huunde laaɓunde, feeñunde, ɗayne alaa toon. Wonaa ko oɗa woni e perdude kon, oɗa woni e heɓude. Ko tono ko oɗa woni e heɓude kon, woni e senndande hakkunde makko e wonɗo mo e addande client o. Mi torike Allah hawrani en e sawaaba. Naam, Ceerno Hassan. Kono waawi continude, kono Naam. Docteur, banndiraaɓe, ko mi addi ɗo lanndal. Ko honno woni e lanndal ngal? Ɓe lanndi, ɓe mari o, ɓe ƴettidiri no e moodi maɓɓe, ɓe mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Oya on ɓe jogi duuɓi 10, oya on gorko, ɓe jogi duuɓi 16. Kono saamu ɗum, gootum ɓe jogiti, naata waɗo ɗum. Jooni noon ɓe wi'i moodi maɓɓe wallu ɓe, ɓe heɓa suudu nokku ngo, parce que kamɓe wallugol ɓiɗɗo maɓɓe e ɗum ɗum suudu wooturu, kamɓe ɗum ko hawranaaɓe. E moodi maɓɓe, e naati ɗum, ɓe eti haa ɓe ɗaɓɓi suudu nokku ngo, kono ɓe yehi ɗon, moodi maɓɓe alaa ɓe dépense ɓe, alaa yeeyiiɓe, alaa daarɓe. Lande ɗum ɗo, ko honɗum kamɓe ɓe wasiyaade ɗum ɗo? Est-ce que haray wondugol maɓɓe ko ɓe lanndii kon ɗo jooni ɓe heɓu suudu nokku ngo, kala ma kamɓe e ɓiɓɓe maɓɓe ɗum fof wonde chambre gooto? Est-ce que l'islam on newnani ɓe lannda ɗum ɗum? Ka haray ko ɗum ɓe wasiyaa e ngol ɗon bannge ɗon, ma ɗum jogitiiɓe si kadi nafaani ɓe? Haray hiɓe jogii hakke lanndagol yo ɓe heɓu nokku ka tawata kamɓe e ɓiɓɓe maɓɓe njanɗuɓe ɓen nana ko ngo ɗum ɓe waalata. Say Lislaamu on yamiri wonde ɓiɓɓe ɓen, si ɓe heɓii duuɓi 10, worɓe e rewɓe yo sennde, fii kala hay si ko ɓe neene gooto, baaba gooto, haray no woodi ko woni nder ton. Jooni aaden e ɓiɗɗo muuɗum, no woodi ko ɓiɗɗo waawata yiide e mawɓe muuɗum, no woodi ko o waawataa yiide. Si tawii neɗɗo ɗaanike, o anndaa ko honno o wonirta. Mo waawi liɓude lince, hara mo ɗaani, o wirto. E no waawi ɓiɗɗo makko on fina, tawa kanko o finaali. E o yi'a e mawɓe makko ɓen ko haanaano yiide. Ɗum ɗon ko waɗirta ni ara na ko anniyana. Tawde, tawti noon piiji ɗin haray Lislaamu jaɓataa ɗum, ukkondirgol, hay si tawi ko zu mahram, kono no woodi limite ka on tigi yi'ata e sonnaajo mo wonɗo zu mahram, mo woni zu mahram muɗum, no woodi limite ka haa ka ɓe hattindiranta kadi. Ɗo, moodi maɓɓe waɗi faljere. Si tawi o ƴettiri ɗum ɗon, taƴagol sonnaajo on, o ronka addande mo ko ñaametee, ma o haɓa mo. Sabu ɗum ɗon haray ko ella ko sonnaajo on jogii goonga. No waɗɗii gorko on yo ɗaɓɓan sonnaajo makko on e ɓiɓɓe makko ɓen ka ɓe wona, hara ɓe wondaali e chambre gooto. Mo bee wona chambre feere. Ɗum kadi ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko, ɓe heɓɓe duuɓi 10, ɓe haanaa wonde nokku gooto e chambre gooto, ɓe waala e chambre gooto few. Ɗum ɗon wonaa ko dagi, Lislaamu jaɓataa ɗum ɗon. Ɗum waɗi neɗɗo ko bee o wakkiloo fii yo o heɓu no o wuurira kanko e ɓeynguure makko nden, hara ko e hoore teddungal, hara wirtere waɗaali e hoore sutura, bee o wakkiloo ɗum ɗon. Bee o wakkiloo finansa ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray no waɗɗii kanko gorko on yo warru non, yo weltano taw sonnaajo on ko sonnaajo on waɗi ɗon kon, ko yahi e suudu ka tawata ɓe waaway wonde, hara mo bee wona e chambre feere, waalo kañum anndi ɓortoto, maa si ɓortotaako, kañum anndi ko honno woniri nder ton. Ko ɗum ɗon woni sutura, ko ɗum ɗon woni ko Lislaam o yamire, ko ɗum kadi tawruɗe mawɓe meɗen e teddungal, e mokobayaagal, e liimaan. Ɓe wi si yitere yi'aali ɓernde ƴawantaa. On tigi bee, on tigi wakkiloo ko ɗum ɗon, on financement ɗon yo wakkilo ɗum ɗon. En torike Allah, Allah en e sawaaba. Naam. Haray ko wasiiɗe mo ɗon kanko sonnaajo on, kanko yo naɓu tun message, woni ko vocal, woni ko ko winnda, o toro yaafuye. Kanko o eto no enɗan ɗan moƴƴira. Ko etiiɗo moƴƴingol enɗan woo, ko on ɗon jogii baraaji, ko on ɗon jogii moƴƴere nden, ko on ɗon woni koohoojo. Goɗɗo goo ari no wulliti ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i, "Nelaaɗo, miɗo jogii siɓɓe, mi okkoray ɓe, kono kamɓe ɓe ɗalay lan. Mi hiwroto ɓe, kono kamɓe ɓe hiwrotaako lan. Mi nafay ɓe, kamɓe ɓe lorrammi." Nelaaɗo maaki, "Si tawii ko no wiiruɗaa nii wonirɗon, ka annama tusiffuhumul manna. A sikkay ko njaareendi wulndi wonɗaa ɓe yarnude. Wala yazalu Allahu ma'aka nasiran wa mu'ayyidan ma dumta ala dhalika," aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Allah seerataa no takko ma, no senngo ma, ko walloowo ma, ko o semmbinoowo ma e hoore maɓɓe. Fannin ko non wa'uɗaa, fannin an hiɗa waɗde. Fii kala kamɓe hiɓe waɗde ma, an hiɗa waɗande ɓe." Idan ɗum ɗoo no holli wonde haray neɗɗo o no haani kanko ka o waɗa tun ko moƴƴi. O waɗana siɗɗo makko on, hay si tawii siɗɗo makko on no yoɓitirde mo ko boni. Ndaar ɗo o wi'i, "Mi okkora ɓe, kamɓe ɓe ɗalan mi. Mi jokko e maɓɓe, kamɓe ɓe taƴoo mi. Mi waɗana ɓe, kamɓe ɓe tooñ, ɓe lorran mi." O wi'i kono, Nelaaɗo maaki, "Jokkir non. Si tawii ko non jokkirɗaa, Allah no wondi e maaɗa, Allah wallete." Haray no waawi wa sey a yarnude ɓe njaareendi wulndi. Yani, kamɓe ko lorra ɓe woni heɓude e juuɗe ma. An hiɗa heɓude nafoore nde. Haray ko wiyeten mo kanko yo wakkilo tun, yo wowlu haala welka, yo noddu, ma waɗa vocal o acca, ma waɗa message, o toro yaafuye, ko to yandi, ta en taƴu enɗam. E ko Allah kafi enɗam, enɗam wona min suɓi, wona an suɓi. Haray ko en jaɓu koddori Allah on, Allah waɗi ko enen ɗo woni siɓɓe, ko enen woni baaba gooto ma, ko enen woni neene gooto. Ko jokkan ɗum, inchallah, Allah wona e ballo makko. Wa billahi tawfiq. Haray Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, ka neɗɗo sujjiɗo ko ɗon o ɓuri ɓattaade Allah. O wi, "Fajtahidu fi du'a'i, fa qaminun an yustajaba lakum. Fa qaminun an yustajaba lakum." Maaki ka sujjuɗon ɗon, wakkile ɗon e du'agol. Ete ɗon moƴƴi e du'agol ɗon, no jorta, no tanƴina, no foddi, no handi, ka Allah jaɓana on du'a mon on. Jooni non, si tawi ko julde farilla, yo on tigi hattu e du'aaji ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam du'otono ko. Hiɗi windi ka Hisnul Muslim. Amma si ko naafe, si ko julde naafe, on tigi no waawi du'orde ɗin ɗi Nelaaɗo du'ornayno, no waawi kadi du'orde ko o faalaa kon, hay si ko e haala makko. Na yutajawazu fi nawafili ma la yutajawazu fil fara'id. Ka naafilooji no yaafee toon ko tawata yaafataake si ko julde farilla. Amma si ko julde farilla, Nelaaɗo maaki, "Inna hadhihi salata la yaslu fiha shay'un min kalami nnas." Nde julde ɗo gasataa e mayre hay huunde e haalaaji yimɓe ɓe. Ɗum ko julde farilla nden. Haray on tigi si no faalaa toraade, yo accu hara ko julde naafe ɗen. No moƴƴi kadi o acca ka tataɓal jemma sakkitiingal. Hara ko e nder ngal ɗon tataɓal jemma sakkitiingal, ko ɗum woni ko o tori Allah. Yo eto hara fewndo ka o sujji, ka o ɓuri ɓattaade Allah non. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Wa billahi tawfiq. Naam. En accay hettinani kadi. Haray no waɗɗi si on tigi o hooraali suumaye, ɓaawo suumaye farlagol on tigi, wonaa nganto on tigi mari. No waɗɗi mo yo on tigi yoɓu. Ɗo e to yoɓira seeɗa seeɗa. Kadi anndugol e suumayeeje ɗen ko ɗum ɓuri welde fii edi anndugol waqtuuji ɗin. Ko waqtuuji ɗin ɓuri mettude anndude. Ɓay waqtuuji ɗin, jemma e ñalawma fof waqtuuji joyi no ɗon. Kono suumaye on ko hitaande, hitaande artata. Hara yo wakkilo, o wakkilo o yoɓa. Si o anndi suumayeeje ɗen ko ɗe jeelu, sina ɗum o yoɓa haa ka o anndi ɗo, pellet ɗo, o ñawlanooki ɓuri ɗum ɗo. No woodi karamokooɓe goo wiiɓe, yo tuubu tun o toro Allah yaafuye. Tentiri si tawi hara on tumaati fewndo ko o hoorataano, hari fayda hay o juulataa. Sabu si tawi on tigi juulataa, mo acci julde fes, haray na o juulɗo. Haray ko ɓorde ka o tabitoy e julde ɗon, ko ɗon kontete jooni haray woni juulɗo tigi tigi, juulɗo haqqan. Ko feƴƴino ɓaawo ton kon, haray at-tawbatu tajubbu ma qablaha, aw tahdimu ma qablaha, tuubuye yirbinay ko woni ɓaawo ton kon, bonnitay ko woni ɓaawo ton kon, fof effacay ko wonno ɓaawo ton kon. Woɓɓe goo no wi'i, si tawi no ara no ɗuuɗi, suumaje no ɗuuɗi, e misal, o sontuno, o yaawaano jombiteede, jombeede. Jooni o hellifa ka duuɓi 14 wi'en, kono o jomboya, tawi o heɓi duuɓi 22, ma 23. Anndi ɗon, fayda ko yahata suumayeeje jeetati haa jeenayi, ɗen ɗon fof haray fuutoriima, yoɓugol ɗen ɗon fof ko welaa fii. Yo tuubo toro Allah yaafuye, hebbina naafilgol korka kan. O heewa hoorugol tenen e alkamisa. E ayyaamul biid on, 13, 14, 15, toro Allah yo Allah yaafu mo. Wa billahi tawfiq. Alaa horma. Jooni ɗum ka. Perte blanche on, perte blanche haɗataa on tigi juulugol. Ɗum ka nafi ɗum ɗon, haɗataa mo kadi hoorugol. Ko yeddondira, ko est-ce que ɗum no soɓi ka soɓaa? Yeddondira kadi, ɗum si yalti e makko kanko sonnaajo on, hari mo salligi non. Bonnay salligi ka bonnataa salligi. Yimɓe ɗaɓɓiti ɗum moƴƴi, ɓe weƴƴiti ɗum moƴƴi, ɓe inni wo perte blanche on no iwrana sonnaajo on cenɗe ɗiɗi. Goɗɗum ngo no iwa ka boobo on woni ton, ka boobo on iwrata ton. On ɗon perte blanche, on ɗon wonaa o soɓuɗo. Goɗɗo goo no iwra ka bawle ɗen iwrata ɗon. Wondi ko laawi ɗiɗi sertuɗi. Iwroowo ka bawle ɗen iwrata ɗon, ka laɓordi, on ɗon ko soɓuɗo. Kanji non ɗiɗi non, ko ɓuri sellude e ko karamokooɓe maaki kon e muɗum, ɓaawo ɓe ɗaɓɓutugol moƴƴi, ɓe wiƴƴito, ɓe yurno, ko wonde ɗi bonnay salligi. Si tawi sonnaajo on hari mo salligino, on perte blanche ɗo yalti e makko. E woni non ko ka bawle ɗen iwrata ɗon o iwri, woni ko ka ɓiɗɗo on iwrata ɗon o iwri. Kono haray salligi makko on boni, haray ko yo lootu ɗum ɗon. Si tawi ko ka boobo on iwrata ɗon, hatonjinay lootugol. Non haray no laaɓi, no ko wayi wan durma. Si tawi non ko ka bawle ɗen iwrata ɗon, haray ɗum ɗon no soɓi, no hatonjini o yaha o loota ɗum ɗon, o fillito salligi on non so juula. Kono ɗum ɗon haɗata on tigi juulugol, haɗata on tigi hoorugol, ko wiɗen ɗo ko haray, kono non on tigi no salligino, haray ɗum no bonni salligi makko, yo fuɗɗito salligi goo. Wa billahi tawfiq. Naam. Haray taman, lanndal ngal sabu enregistrement on ga. Ɓee ɗoo sonnaaɓe ɓe wi'i ɓe heɓi ko maapini ɓe, ɗum le ko wonde ɓe salanto moodi maɓɓe mbalndi jemma. Ko defi ɓe salanagol moodi maɓɓe mbalndi jemma, ko moodi maɓɓe juulata subaka. Fewndo ka subaka on haana juuleede ɗon. Jooni non, ɓay ɓe jaɓataa juulugol subaka, fewndo ka subaka on juuletee ɗon. Si ɓe yiidi jemma, haray sonnaajo on kanko bee o looto, o yaha o juuloya subaka on ka juuletee, o juula subaka on fewndo ka o juuletee ɗon. Jooni o inna moodi makko, jooni a wacce haa si mi juulii subaka mi arti, on tumaati, goɗɗum feƴƴa hakkunde meɗen. Wo kono moodi maɓɓe hatta seytina. Yalni haray ɓe jogii haqqe salanagol moodi maɓɓe ɗon sabu on argument ɗon. Ii, moodi maɓɓe oɗo, oɗo ko faasiqiijo ɗum. Faasiqi, haza fisqun. Fisq, salagol juulugol waqtu on haa waqtu on feƴƴa. Ɗum ko e faasiqiyaagal ɗum, haray on tigi naati e bakkatuuji njani njani ɗi. Ɓay non ko non, ɓe salanike Allah juulugol fewndo waqtu on, si moodi maɓɓe, ɓeyngu maɓɓe kadi salanike ɓe, haray ɗon ko tew e tew. Ɗum haray haala jaza'u min jinsil amal. Njoddi kono golle wayi o, ko non njoddi wata. Ɗum haray, ɗum ella alaa, yimɓe waawi salaade. No gasa wonno ɗum ɗon yette so, si tawi moodi maɓɓe, ko yette soyaga woni waɗde ɗum, no gasa wonno ɓe acca. La kulli ɗum ɗo yo ɓe to ɓe waajo moodi maɓɓe, haa moodi maɓɓe acca ɗum ɗo. Si naa ɗum, ɗum ɗo wondugol baaba fayɓe aaden tawa immata ko juula fewndo ka juuleteeɗo. Ko fewndo faalaa o juulata ma wondi salo juulde immo yaara non golle. Ɗum haray no hulɓini moƴƴi, haa on ɗon eɗen anndi ñaaɗanta ɓiɗɗo mum sonkana ɓiɗɗo muɗum fii ɓiɗɗo makko leetini juulde. Allah, en torike Allah, Allah hawle e sababu yo Allah ittin accini mo ɗum ɗo. Wa billahi tawfiq. Juulugol shurugol, ɗum woni rakati duha. Ɓeeɗo ɓe lanndi, tawa filtre nga no arrêtireede. Ɓe lanndi o juulugol subaka on, habbo haa shurugo on, naange nge fuɗugol nge towa seeɗa. Juula ɗo darɗe ɗiɗi. No jogii ɓural, no moƴƴi haa ɗum ɗon ko bee on tigi habbito ka o juuli ɗon, haa tuma naange fuɗi, o juula ɗon non ɗen darɗe ɗiɗi, kaa ka o heɓoy feere wo, hay so o yaltii ɗon o yahi, hay so ɗum tawoy mo ka golle, e misal, ma tawoy mo ka galle, haray mo waawi, so juuloy ton kadi o heɓay ɓural ngal. Ko ɗum woni lanndal ngal. Jaabawol ngol, ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɗin ɗon ɗiɗi, ko premier qualité e deuxième qualité. Ko ɓuri moƴƴude kon, wonande mo mara haaju bonayɗo, ko yo on tigi heddo ka o juuli subaka ɗon. Hara himo janto innde Allah ɗon, maa himo janngude Alqur'aan, haa naange fuɗa, nge towa seeɗa. On tigi juula ɗon darɗe ɗiɗi, so yaha. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, o juuli subaka, o jottike ɗon, o jantike innde Allah, haa naange fuɗi. O juuli ɗon darɗe ɗiɗi, hara himo wayi wa rinɗinɗo daaɗe 10. Hara kadi ko e ɓiɓɓe Annabi Ismaila jeyaa. Maanaa, rinɗinɗo hara ko jiyaaɓe jogiiɓe valeur moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi 10. Eɗen anndi noon rinɗingol jiyaaɗo no jogii ɓural mooɗanaangal Allah, mooɗanaangal mo le. Ko ɗum waɗi fayda men gayni no rinɗinde jiyaaɓe amen, yette sooɓe fof fayda men rinɗini ɗum. Fii yo men heɓude nden moƴƴere ɗon. Kono fow e muɗum, ka on tigi deuxième qualité on, ka on tigi heɓoy feere wo o juuloy ɗen darɗe ɗiɗi rakatay duha, haray himo jogii ɓural ngal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "Yusbihu ibnu Adama ala kulli sulama minhu sadaqatu. Wa yakfi fi dhalika rak'atani yarka'uhuma inda duha," aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O maaki, neɗɗo si weeti, haray guƴum makko, kala guƴum makko no fawi ɗum yo waɗu sadaka. Guƴe neɗɗo ɗen no yahi telen 360. Guƴum bee no farli ɗum yo waɗu sadaka. Bimbi bee bimbi. Kono no on tigi heɓirta ɗum, tentini so on tigi mara moyen. O wi kono no yona on tigi, o ruƴƴoygol darɗe ɗiɗi ka walluha. Nelaaɗo maaki, ruƴƴugol darɗe ɗiɗi ka walluha no ɓurani mo ko woni e aduna on ko fof e moƴƴereeji. O wi, "Salatul awwabina hina tarmudul fisal." Julde hulooɓe Allah ɓen ko tuma seelen on ñaadi. Idan haray ko ɗum ɗon, no yona, ka yonugol no yona, ka on tigi heɓi feere wo, tentini so on tigi jogi haajuuji bonayɗi, tawa so jottike ka o juuli subaka ɗon, o woni ɗon haa fewndo ka walluha on, fewndoto ɗon ka dagoto naafugol ɗon, ɗum gasa haaju makko bonay, ko wonɗo e gollude e société ma gollande gouvernement ma, en tout cas no woodi ka o happana leere ka o hewta ɗon, tawa so woni toon no bonay, haray yo accu ɗon, yo yahu, o jokka ko laawoto kon. Si hewtoyi noon ɗum ɗa on ton waati on tigi huƴƴa. Wa billahi tawfiq. Sabu honɗum? Ɗon woni mi faamaali. Jooni neene makko yewta, yani neene makko yewta mo wonde ko ni o heɓira, ka neene makko yewta mo ko hombo heɓinno mo? On ɗum mo. E haray ɓee ɗo lande ɗiɗi no ɗo ɓattondirɗe. Landal goo ko neɗɗo heɓiraaɗo ni, jooni noon, sonnaajo on ƴetti ɓiɗɗo on, ɓay o heɓiri mo ni, yaadi ka yimɓe muɗum ɓe, ɓe wondi toon, kono tawi iɓe yennitirde mo moƴƴi, iɓe sonjude mo moƴƴi. O inni, "Hey, gasi jooni o ƴetta e o ɓiɗɗo, o naɓa ka heɓinnooɗo mo." O ƴetti ɓiɗɗo on, o naɓi ka heɓinnooɗo mo, o wi'i, "Hin, ɓiɗɗo ma on toon." Ɓe sonji lan sabu makko. Ɗon noon on ɓiɗɗo woni toon haa o njanɗi. Ɓaawo o njanɗi, o anndoyi, o janngi diina, o anndi jaka ɓiɗɗo heɓiraaɗo ni mara gorol, haray ko ka neene la muɗum, ko toon ɓe duwa wonde. Ko toon o duwa wonde, ko ɓen jeyi mo. O to ɓay tun dewgal o alaano hakkunde maɓɓe, si o heɓini debbo on, kanko on o alaa haqqe e ɓiɗɗo on. O yimmi o arti ka dewol makko. Wo jooni noon, si tawi woni o heɓi moyen, ɓeeɗa, yani heɓinooɗo neene makko on, mo o taga e ndiyam mum on, wonɗo baaba makko ka ndiyam, na baaba makko ka sharia, kono ko baaba makko ka natriya. So o heɓi jooni goɗɗum, si tawi o naɓi o jonnoyi ɓen, haray ellano e mum? O ella alaa e muɗum. Wa hal jazaa'ul ihsani illa al ihsanu. Moƴƴere no yoɓire sina moƴƴere? O. Laamɗo maaki kadi, "Man sana'a lakum ma'rufan fa kafi'uhu." Mo waɗani on moƴƴere, mo gollani on moƴƴere, yoɓee mo. "Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta yara annakum qad kafa'tumuhu." Jooni oɗo waɗani mo moƴƴere, ko o ne'i mo, o jaɓi mo, o ne'i mo ko. E kadi baabayaagal ngal batte mum no toon, ko haqqeeji jani woni alaa hakkunde maɓɓe. Haray baabayaagal ngal, batte baabayaagal ngal no woodi. Ɓay on Cheikh Islam Ibn Taymiya kanko mo wi wori so tawi debbo on wonaa jombaaɗo, wori gorko on o hetta ɓiɗɗo on, o askintinete e makko. Wala kulli haray mo waawi moƴƴaade e makko, na ella, mo waawi jokkaade e maɓɓe kon tun, taw kon tun jooni ko baaba shariyaajo on non. O ƴettu ko baaba ka ƴiiƴam tun, ka ndiyam, kono na baaba ka shariya. Landal nannditayngal e ngal ɗon ngal, fahin ko yowondiri e ɓiɗɗo heɓiraaɗo ni, ɗum wasi Lislaamu no toŋi fii zina, no ñiddini ɗum, no harmini ɗum, no kaanini ɗum, no waɗi kadi lette muusuɗe e muuɗum, fii yo donkano kala miijiiɗo ɗum. Heɓiraaɗo ni, jooni, o nana yimɓe no inna, ɓe wowlay, ɓe ŋunaya, wonde ko ŋuna on yaltitay. Ɓe ŋunaya, anndi kaari ko ni heɓira, anndi kaari mara baaba. E kadi mouvement on tigi annday. Noon tigi ƴoƴiri seeɗa, o annday kisan. O wiyata ɗon baaba makko, o wiyata ko baaba ma faatinoke. Ka fii baaba wowletee o, ka o hewti o deƴƴete. Bon, on faale noon lanndaade neene makko, yo ɓe yewti tigi on ko yo neene makko laaɓani mo ndu muraadu ko toon ndu wayi. Ko yimɓe woni wowlude ko. Kanko, ko on woni ɓe makko. Kono, ka o yaari e on sujet ɗon wo neene makko mono seytina. Mi ma anndi, ay ko wirtere. Jooni, ɓe fuɗɗo wuri huɗude. Jooni ko honno watta kanko? Yo terto neene makko ɗum, o fanka bude. Kono conseil ɗen mo telen neene makko non. Ko conseil ɗen mo telen neene makko, ko yo anndu taw neene, neene ko neene. Haqqe neene on e hoore ɓiɗɗo no fota woni ko ni o heɓira, woni ko e dewgal o heɓa. Fof ko gootum. Ko neene. Ko yo teddin yumma makko. Ko yo ne'ano ɓe. Wota o ya'o ɓe dey, wota o wowlu fii ɗum ɗon fes. O wi'a on waɗii ɗo huunde kaari, on waɗii ko on bomɓe, ko on ɗumanni ɓe. La. On ɗon wota o wowlu few. Yo terto ɗon. Ɓay tun o anndi jooni. Hannde kadi hay si tawi o neene makko holloyi mo heɓinnooɗo mo, ka shari'a on o wonta hannde kadi ben makko. Lanni, anndi ko ɓuuɓa, ko haanaano ɓuuɓugol kon lanni no yoolaade. Ɓay noon yoolike, yo terto. Yo wakkil o rewa Allah. So rewi Allah hatta o naata e aljanna. Kala ko ɓii halaljo waɗi, heɓi baraji, so waɗi kan kadi o heɓa on ɗin baraji. O nangitirta kadi nana kanko waɗi. O torano nene makko Allah, yo Allah yaafo mo ko waɗi kon ko boni ɗum, yo Allah fewnu nene makko. Ko ɗum ɗon haray na woɓɓe ƴetta finkaari ni, "Hollele ko boni ɓen an." On, a heɓata ko hannde kadi. Ɗum lanni non. A heɓinoke e ɓaawo dewgal, lanni, c'est fini. Hannde kadi ko holloyta wona ko oɗo, min e oɗo golle ɗen, golle ɗen, ko ɓeyde rewirte ɗe. Wa ala kullin haray ko yo anndu ko nene makko, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no tentini fii dankagol neniraaɓe men. Allah subhanahu wa ta'ala imo yamiri en yo en ɗoftan nene e baaba. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Allah ñaawi wonde ko ye moƴƴo e yumma men e ben meɗen. Si tawi goɗɗo e maɓɓe nawyi, ko yon tigi. Ma ɓe ɗiɗo non ɓe nawyi kama, ko ya wakkilo ɗum dankoɗaɓe ɗon. Wota wi ɓe us, wota wi ɓe, tawi mi ronki, min mi ammi, mi gaynanta on ɗum. La, wola ɓe konngol wontugol e teddungal. Wa qul lahuma qawlan karima. Wola ɓe konngol teddungal, konngol teddungol, wondugol e teddungal. Cippitanoɗaɓe kadi, du'anoɗaɓe, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ɗum ɗon haray no heewi e Alqur'an o moƴƴi, haray ko ɗum o watta, wota nene makko waɗu ko boni, haa o gayna kan kadi o watta ko boni. Nene makko waɗi boni, bone, waɗi zina, kan kadi o waɗi bone, o ƴaggani nene makko, haray o waɗi bone kanko kadi. Yo accu ɗum bone, na ko boni yoɓitirte, ko moƴƴi yoɓitirte, o billahi tawfiq. Ko anndenta ko wiyetee kuddi, kala huɗo no jaaboo, no ronka kadi jaabaade. Ko si onti ko tooñaaɗo, tooñaaɗo wonɗo, hay so tawii ko janano ma, hara a anndaa mo, haa ay ko chinois jo, huɗu ma, a ɓaleejo, ma américain jo, huɗu ma. Si tawii a tooñu mo, nanngay. Tan ma ki, "Wattaqu da'watal mazlumi, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab." Rente kuddi tooñaaɗo, hay si ko keefeero. Ɓen ɗon, si tawii ɓe huɗii mo nii tun, ko wiyetee kuddi, renteren kuddi yaaye, kuddi yaaye ko sa tooñuɓe. Ɓay woɓɓe ko kañum tooñata haa gayna kadi huɗa. Ma huɗira on tigi fii no añi mo tun. Woɓɓe ko baaba gooto yaagal huɗirta, woɓɓe ko ngay ngoni tun hara, e woɓɓe no faaɗi ɓerɗe haa feƴƴiti. Ɓiɗɗo koto ma, ma ɓiɗɗo miñan ma, ma ɓiɗɗo neene gooto maaɗa, ma ɓiɗɗo baaba gooto ma, wona e huɗugol. Fii tun, yo, yani, yo ruuyu, ta gayno haaju, yo wonu fuufala fof, ɗum ko fus. Ɗum ɗon lorrata e huunde. Idan haray, kuddi maɓɓe ndi, sina ara o tooñu ɓe, kuddi maɓɓe ndi, ɗum watta batte makko, hay huunde lorrata mo, hay huunde. Naam. Nga bisimilla. No dagi ko sadaka. On andi, ɓe ɗo ɓe landi, ɓe filtire gafi enregistrement o. A yahugol jooni sooda ñaamete, ma sooda goɗɗum, ɓe jonne ko haltuɗon ko haa gayna, ɓe ƴetta kadi noon ɓe ɓeydani ɗon. Kono jooni sooda ñaamete, haa gayna ɓe ƴetta no likkum ɓe ɓeyda ɗon. Ma jooni sooda maaro, ɓe ƴetta ɗon potin to ɓe wattani nder ton. Anndi enen hari yimɓe ɓen no konti ɗum ko riba. Ini, ta ñammina riba, ta ñammina riba. Ɗum hari yimɓe no, menen ko men maanoto ɗum, sa waɗi ɗum, menen haray on, añi on tigi on haɓi few. Kono na ella, na hay fus. Ko woni na yawde charte, inna, mi soodanayi on ɗo, kono noon ko so ɓeydanay lan. Ɓe sooda, ɓe yeeye, sabu ɗum ɗon, ɓe ɓeydanoye. Ɓay jooni ɗon haray, woni ngeygu ngu fawaama e hoore charte mo anndaaka. Ɓe ɓeydante anndaaka ko jelu. Ɗum ɗon haray no, haray ko ella. Kono si nano ɓe anndike tun kamɓe ɓe waɗi ko sadaka, ɓe waɗi no tagi ella o alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. Waɗugol vidéo live, woni direct, hara no naafude, ɗum na ella. Ndaare Makka e Madina, na hara no waɗa direct. No naafede hara no enregistra direct, no ndaare. Alaa ko lorra alaa e muɗum, ko nafoore woni e mum. No gasa woɓɓe goo yi'oya ɗum ɗon, ɓe yi'i palje goɗɗe goɗɗe ɓe faljayno. Taw on tigi waɗi ɗon tun yiigo, fii hollitugol yimɓe, "Ye, awa, mi yiilan, mi waawi janngude, mi waawi ɗum ɗon, no daari, ye, machallah." Sa nani ɓen no jannga, sa yii ɓe dari, sa daari waare maɓɓe nden, Allahu akbar. Ɓen no laba, ɓen no waɗa. So tawi ko ɗum woni ka ɓernde on tigi den, haray ɗum ɗon ko yiigo, haray baraaji alaa. Kono si naa ɗum, wonaa ella. Hannde, piiji ɗin, so wii hannde filmugol ngol ma hollugol ɓe woɗɗiti ɓen, ko ɓatti ɓen woni e waɗde ko ɓe wii ɗum ɗon, ɗum ɗon moƴƴa. Nafooreeji buy fuutoto en. Nafooreeji buy fuutoto en. Ɗi alaaji ko bee enen kadi eeloren ɗi. Hara ɗi eelaaka e hoore meɗen enen tun. So wonaa ɗum moƴƴanta en few. Allah waɗi addiiɗi. Ɗi waawi, ɗi ɓannani en ko woɗɗuno. Ɗi hoynani en ko sattuno. Ɗum ɗon haray ko yen naftorɗi, si wonaa ɗum haray ko enen perdi. Torki Allah hawrinde sawaaba. Voilà, yiingo ka ɓernde, ko miijo. On tigi waɗiri goɗɗum. Taban ko heewi kon golle ɗen, sa waɗi yimɓe hara no reeni. Wonaa yimɓe yi'ugol golle maa ɗen, ɗum ɗon firta wonde hara woni yiingo. Ko ɗum woni woɓɓe jooni si ɓe hoori, si a winni, "Ey, ɗon hoori," ɓe ɗaɓɓay no ɓe ɗuma, ɓe ɗaɓɓa ɗon tomo tamanno, ɓe ama wi'ugol hiɓe hoori, wi'ugol taw, "Ii, si mini ɗo jooni ɓe hoori, yimɓe anndi a waray mo, haray mi bonni korka an kan." La, wonaa ɗum ɗon. Ko woni yiingo ko a fiɓugol ka ɓernde maa ga. Wonde la waɗde ɗum ɗo fii yo yimɓe yi'u, maa yo ɓe mante, yo ɓe jarne, yo ɓe teddine, yo ɓe wi kaho maaɗa. Ko ɗum ɗon, si ɗum fiɓuɗaa ka ɓernde maa, ɗum ɗon ko an tun e Allah anndi. Yaltintingol golle mun ɗen yeeso yimɓe ɓen, ɗum wonaa ɗum ɗon. Ɗum ɗon fira wonde kala ko yaltintinɗaa yeeso yimɓe ɓen, wonde haray a waɗiri yimɓe. Kono noon, si tawii a fiɓii ka ɓernde maa wonde ko wonɗaa e waɗirde ɗum ɗo, si tawii no naa yimɓe ɓen yi'ayno a waɗirtaano nii, a moƴƴinirtaano nii, ɗon immoɗaa juulaa. Si tawii yimɓe no reeni ɗum, juulaa julde moƴƴunde, timmunde, rukuu e sujuudu, janngaa jannde tajwiid. Si tawii ko an tun, fuk, fak, fuk, fak, fuk, fak, ɗum ɗon ko yiingo. No nanndita e yiingo, no hulɓini haa wona almaamiiɓe buy ka feññintee ton, ɓe janngay jannde labaande, ɓay ɗo yimɓe no jenti. Kono ka suuɗeteeɗo, ɗo yo ɓe immo, Allahu akbar, ɓe daro. A fuɗɗoto Faatiha, a hewtaaka hay ka Maaliki yawmiddin, tawa kamɓe waɗi rukuu. A wi'ataa ko kamɓe wonno janngude naane. Ɗum ɗo no hulɓini haa taw hara ko hollirgo yimɓe yiingo ka hito muɗum, hakkunde mum e Allah tawa moƴƴa alaa, ko ɗum ɗo wiyetee woni yiingo. Wa billahi tawfiq. Ka yiltago e lanndal goo no lanndanoo ko si on tigi o du'oto ka sujuudu, sonnaajo goo wi'i kanko, yani, o du'oto du'aaji goɗɗi goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o du'otono har na subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal aala. Naam, du'aaji ɗin no woodi ko maakayno, sabbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. No woodi kadi ko o janngan, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, Mo jannga ɗum wonde ka sujudu, mo jannga ɗum hakkunde sujudeeje ɗe. Ɗee ɗoo fof ko ella alaa e mum, on tigi janngu kala. Ko du'a tabutuɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam du'ortonooma, no subbinirtonooma, mawnirayno Allah, ella alaa e mum. So en ndaari ka Hisnul Muslim, en taway mo addani en toon goɗɗi. Ɗin noon ella alaa, ko o wi'i wo, ko on tigi waɗi wo e muɗum. Woodi waɗi fof, mo bee nde wootere maa laawi ɗiɗi. Woni ko gooto o waɗi ɗo, goɗɗo kadi o waɗi e sujudu goo, goɗɗo goo kadi waɗi sujudu goo, ella alaa e mum. Haray no dagi, wa billahi tawfiq. Waalorgol beccal nanal no dagi. Ko woni ka fuɗɗagol waalagol, yo waɗɗu ka, o waalo beccal ñaamal ngal, o awlo junngo makko ñaamo ngon, o waɗa du'aaji ɗin. So o gayni waɗde du'aaji ɗin, on tuma de ma o iltaade, o wattira ka senngo nan. Ka ɓurani mo, ko ajjitagol, o ajjitaade, wattirde ka senngo nan, ella o alaa. Kono yo waɗ ɗum ɗa taho départ on, no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gerdayno ɗum. Wa billahi tawfiq. Nan Ceerno kam, min ɗa so ndaari darɗen ɗo hannde, ɗo ɗum ko ike maɓɓe. Awa. Amin. Nam sigi ɓiɓɓe tedduɓe, tedduɓe diine Islam wonɓe heɗaade, wonɓe heɗaade ka Diina TV, haray ɗo ko julɓe maɓɓe noon ka fuɗɗoode, haray hannde kadi fannu e ngal musidɗo hatonjini bannde goɗɗo, haray sifa makko jaɓaaka, haray no waɗnooɓe buy e naggiiɗo ka site maɓɓe internet ni, ni, hino ka Telegram kadi, ka Telegram kadi, kala Telegram, windi, docteur Abdou DR 225,